min boojo Moussa Sambil Hamadi Bokara mbiɗo wonde miñamen a mbiɗo wonde gurubam mbiɗo wonde denɗamen e mbojo mamma Baydi Sirif mbojo Hammadi Bilel a mbiɗo ari ɗo noon hannde to Madina Sande wuro welgo ɗo mbiɗo ari to Madina Sande Madina Kosam mbiɗo ari to Madina Sande Madina Nayi mbiɗo ari to Madina Sande Madina Terisuji mbiɗo ari to Madina Sande ɗo tawata Terisuji ene mbaɗa karo ɗo tawata autoji moƴƴi noddirteɗi Ford ɗo tawata autoji noddirteɗi Mercedes ɗo tawata autoji noddirteɗi Pajero mbiɗo ari noon to gorko Diawo ɗo woni a Demba Samba Sande noddirteɗo Demba Samba Sande ko woni gorko toro ɗum min gaari ɗum hande o gorko toro ɗo haajat ɓoggi téléphone aji ene dohna autoji ene yirlo e nder nayyi o wiyete Demba Samba Sande moƴƴo wonde e Suleymani Samba Sande moƴƴo wonde moƴƴo wonde Abdoulaye Samba Sande moƴƴo wonde Mamoudou Samba Sande Demba yo Allah junnu yaafu waalo ñaamu nelaaɗo sa nani albarka kawruɗa koye barkinɗo mi waawi mi waɗi no woodi mi waɗi mi woowi mi woppata ko fenaande mi yaata woɗɗi mi ñaamata welaani mi sotta jaraa naamdi ko dalilu vidéo onoon so yillima mbiɗo salmina Mamma Samba Sande Hammadi adi yiyeede adi naneede adi hooleede hokka waawi jogaade Demba mbari jusoo mban tege ga puccu ngoraa waasaani ñalaande mbari ɓernde maaɗa taƴaani hoto ɓernde maaɗa taƴ yo Allah junnu yaako waale ñaamu nelaaɗo o wi Moussa Sambil Hamadi Bokara mbimi naam o wi mi hokkuma 50,000 CFA ene weeɓe haala kono dawol mum weeɓaani sa nani albarka kawruɗa koye barkinɗo mi waawi mi waɗi no woodi kono mi waɗi mi woowi mi woppata ko fenaande mi yaata woɗɗi mi ñaamata welaani mi sotta jaraani naamdi ko dalilu mbari jusso mban tege Abdoulaye Samba Sande wi Moussa tembere 5000 ene weeɓe haala kono dawol mum weeɓaani banndiraaɓe ko ɗo woni Madina Sande ɗo woni moƴƴa paɗe yooɗa toon Ali Janna ñeeñɓe njiɗa ngara daseɗa ngara mbima kay Mamma Baydi Sirif ɗo wiyete Madina Sande taw jiɗɗa ko towla e daraja albarka kumbe Samba Dia mburi jugi julle mburi juggani julle mi wima taw jiɗɗa ko dowla e daraja daro Madina Sande taw jiɗɗa ko lawol pari lamgol daro Madina Sande min Moussa Sambil Hali oɗo wiyete Suleymani Samba Sande o kadi ko suka parisé ko mawnum Demba Samba ko miñum Demba Samba Sande moƴƴo wonde Abdoulaye jontaɗo wonde Mamoudou moƴƴo wonde Hammoudou aduna ko meeɗi yettete ko natti moƴƴo wonde Mamma Samba Sande tan télé heeɓe gal ñawase gari woni addata yimɓe jehe mi wonani nawata yimɓe timoto woni yiye timoto woni timoto woni ande oɗo wiyete Abdoulaye Samba Sande yo Allah junnu yaako waalo ñaamu nelaaɗo sa nani albarka kawruɗa koye barkinɗo mi waawi mi waɗi no woodi kono mi waɗi mi woowi mi woppata ko fenaande mi yaata woɗɗi mi ñaamata welaani mi sotta jaraa naamdi ko dalilu o woni Demba Samba Sande o woni Abdoulaye Samba Sande o woni Suleymani Samba Sande en jejjita Mamma Samba Sande en jejjita tan délé heɓe gal ñawaase ñaage ñaaji en jejjita Siaga Samba Sande aduna ko meeɗi yettete ko natti sa ari Madina Sande ɗo ñaama kaara ɓe lonna ha laaɓa ɓe kokkuma jawdi mbari jusso mban tege mbari ɓerɗe moon taƴani andi mi wima sa yiiɗi oɗo galle kay ndar mbiɗo teeri suuji tawata ɗo ko rewɓe rimɓe raneɓe ene ndaagi to e teeri suuji he ɓe mbiya koɗo jabtu fam tawata ɗo ko remɓe rimɓe raneɓe albarka yo Allah junnu yaako waalo ñaamu nelaaɗo tappiri jooni ɓanɓe mbawi ɗoande umar duwawi mandillo ƴaw tan hakkude Moussa Sambil Madina Sande sa nani albarka kawruɗa koye barki albarka Aissata Dia kono noon somi darima e guure toroɓɓe mi haalam on neli kam e toroɓɓe noon on neli kam ɓoggiɗi wuuro aynaɓe nayyi toon tawnomi taaniraɓe gora malal Samba Thioya Seydi Sala Lamina banel mas wuddu Ali Tengela kan Demba Alhaji Samba gora malal Samba Thioya kan Adama ɓi Hamadi gora malal Samba Thioya kono en jejjita tan télé heeɓe galñe téléphone aji ɗi coninani mbimi hoɗan o wimi Samba Moly Sidy Hamma o wi les 10 mbimi eyyi o wi kala ko mbawɗa wonde Afrique ɓaydi riyana yaha waɗini jaam ujunnaji noga CFA min ñaami Bakal ala hen Diallo Salif Oumar kono en jejjita debbo Pullo jontaɗo Bakoumba Sam Moussa Ndiaga noddirteɗo Kumpongil on debbo Pullo ene wonanimi lekki ɗuuki ɓadiɗi leydi kono albarka Suleymani Samba letto yo Allah junnu yaako waalo ñaamu nelaɗo oto wiide Baba Samba Sandi mi wima Mamma Baydi Sirif taw jiɗɗa ko dowla daraji kay arɗo to Madina Sandi ɗo min Moussa Sambil Hali mi wima babiraɗo yaha paydi sooda otoji moƴi daro e galle mum anawa sukaɓe mum ene mbiyaɓe haala kono dawol mum mbiyaɓani Baba mo wona Baba bappani wona Baba muɗo o leydi wona Baba muɗo o ndoni feere boni Baba ma yi tawi ko adi woyore kono galle boni Baba ma yi goppaɗo e galle yenna o woni Baba Samba Sandi mi wi bandiraɓe seydaɓe taw jiɗɗa ko bandu lamdu ƴew tan Baba Samba Sandi ko wayi ɓuri ujunnaji ɗiɗi CFA ene mbiyaɓe haala kono dawol mum mbiyaɓani Mamma Baydi Sirif ndar ɓeɗo sukaɓe foof ko pariseji ane weeɓe haala kono dawol mum mbiyaɓani ɓe kadi gonirani France tan ɗanade ndeɓe gartiɓe ko teeri suuji mawɗi ɗuma hen gammeji mabɓe yew tan otoji mabɓe ɗi mbima tan tele heɓe gam ñawase Demba Samba Sande o wiyte Abdoulaye Samba Sande o ko dawiɗo e asan ko cukalel toktel ko pari wonat o ko Suleymani Samba Sande ko mboyon tokson kono neɓi ko pari o wiyte Baba Samba Sande mi wima
kai taw jidda ko taw lay karay arba imagina sande ayo baba samba sande bari juso man tege wala jawgel wala jigel wala jey bandu men obije baba samba sande to video jidi je hay pamie video jidi je hay reset to je mamma samba sande ganda min jidje bama o woni baba samba sande ayo baba mo wana papaaji wana baba mudo leedi wana baba dodi obije baba samba sande bandiraabe seydaabe yow tan dum ndew naati pari o ardi bangi o yehi no gaase ko o leedi o diggani hoore makko o fitti warniade makko o gayni o mahi teer fuddidan albarka jena nene jena buude mi weltima kanko baba samba sande kalnam yimbe be ko baba samba sande badi ndew ardi bangi o yehi no gaase ko o wuro ndew yehi no gaase ko o leedi o ardi bangi o fitti warniade o naate de deede o woni ton duubi chapanay balko nawi o nawi sukaabe na france hol ben hande mi haalama mamma samba sande on woni afu makko afu mo hitaaka o wana afal ufal afu tude cielol jasto on wana afal ufal ndew joddinoy on pari yi ha 2005 rut ndi ha 2010 on nawi sinemaani samba sande pari on den o vite sinemaani samba sande on aji france ko 2010 watti kadi ngaldi amba jirti on nawi seeda samba sande on ko minim sinemaani samba sande 2012 2013 on nawi o do o vite abdullahi samba sande o codi otoji moji be bi demba samba sande be bi na be bi kala ko galle yo worke diido e galle kay ro ko tugulen toksel on atata ko e der nay amboni ko tugulen toksel on atata ko e der paaji amboni ko tugulen toksel o dohnata ko otoji moji no dirteede mercedes matte mi wi hono gel do tugude darade tan do derinde waaday teeru suuji o halfa fodde tema derenage ene dohno otoji da dibe baali o woni demba samba sande al parti yo alla jumu yawtan dum yawtan musa sambe damadi bokara moddo wonde dara jonta moddo wonde dara samba sande moddo wonde hamoudou samba sande mamma baydi sirif parko kebbe galle baba samba sande jangu udunori leni o wi udunaji didi udunaji nay udunaji joy udunaji jeegom udunaji jeedidi udunaji jeetedi udunaji sappo sappo e go udunaji sappo e didi o wi udunaji sappo e tati udunaji sappo e nay o wi udunaji sappo e joy ene beebe haala dawol mum beebani hayo do to galle baba samba sande do mi wi sa ari do nyaama kara o hokkuma ledde lootoda banduma laaba o wiite jodo jubba ferno hala jam nyalla bala cerno winde loto tello todo uddimbeje o wiite baba samba sande samba mo gisel maro danke tamaroje baba mo wona pappaño o woni baba samba sande o nawi ko jeetato pari kango ardi bango naate ladde o sukaabe makko goto fo ne jogi auto o rutti o soodi auto mamma baye sirif sadi di baawdo auto ka e soodan kono kibiyal hokkam paras am parante hokkam betti tam kulabiyer garas ndikko ton sadi nona fewni taaki mamma baye sirif hala attata hala ayibu wutare toggu hala yone gondaka kurke reeli kala yene dadi yaari jaba e mawdo tikki kala e gaje mbudu jara so hede mari tam tande men de fere ko do kona e hol ko bonni di leedi ko ande wonnaati kon jaaro wontiri ngal halina wadi dimmi ya bo be fo wadi be sendal ka al barke ciow mamma samba min de ko ni ngandu wana ciowni jote wana ciowel gala dem gel gala teppel so fino heba nyamaale fo fitte tankal ko ko mum ko may yesno mamma baydi sirif jabbo mo jogoraali barkin do gorko makko tanga mo tanga tanga de ma ay kilo hurtaki dele non de suudu jamma ba mabbe ara daro damal suudu do duko immo ene jogi lampo mu tani korbe gambiga ene haddi darat ngele wiya kaari yelam goppe hala hala jamma mo jayi on debbo barki ta ci bin tanko barkin so e yaabe ti yummo jodo damal galle babu wona fu galle be banda fanna ma den jibi hamadi bi fanna alla dangi onen musa sambe debbo ni andi jelo ba sewa kornal mu sala taaji yabba jaruuje naado hayo do to galle baba samba sande do yo alla jumu ya ko wala nyaamu nelaado sanani albarka kawrda koy barkindo hayo kumba samba mburi ciugi ciundi mburi ciugani dulle min de ko ni ngandumi debbo timo yo gifi ngal rawnu tal no boccode gerto galti kal yo bandu mum del del tuni sa karo bandinaado do taaji dabule wayno kumba sam musa ngaga ni no fi fero kumpongel walla wayano jallo acca haruna sile fenda makka moddo bayram temba mamadou bayla ousmane mi wi kumpongel acca haruna sile kala ko debbo kala ko debbo ferlanke ulibe hunu ko mum tolno to noppi mabbe nyumo haaji mum be pewna min musa sambidaaji sabu tobe ko be jibina ko ko kilimaaji tan be ngodata kilimaaji wutti tay mabbe ko be jibina ko lelo to ran ko to daaji albarka yo alla tunu ya ko wala nyaamu nelan albarka jenaba alsan ni de musa sambe dandi o woni baba samba sande baba mo wana bappaaji baba mo wana baba mudo leedi mamma bayri sirri mi wi mo taw jidda ko bayre jabaade naad madina
Sande njida e Baba Samba Sande mamma Bayru Siri mi wi taw njida fe ko haaju kumtiido naat Madina Sande njida e Baba Samba Sande da nyaamar kara be kokkuma jawdi be looma banduma laaba hol mo nandan tani la sana dengere hama sire nyaadu samba pusi ali hama nayo toori jami dam sokko denga ko jandu be kam naabe ko ko to tersde wuro doga yo Allah tunu ya ko wale nyaamu ne laal bandiraabe on ji hakku albarke jana baso moddi wonde ummu albarke jana abdullahi moddi wonde ummu yo Allah tunu ya ko wale nyaamu ne laal mamma Bayru Siri hol mo Baba Samba Sande nandan tani ko mo nandanani e Saydou Siri hamme mate ko Hammadi sungu yide samba sungu yide e Demba sungu yide e Fatou sungu yide e Jara sungu yide hol mo nandan tani on nandan tani koy Amad Sy Bokara Malik Amadou Boubou Dadou Oumar Yaro Samba Diadji soori jamilam cokko ndenan kol mo nandan tani annabi nuhum mama sa ibanke yasin yaba yaba dede yubba pun yasin makam yubba bodo wal makam jaliga makam bodo wal lumbi fay toro jaliga dede du bota on tani ndenan jaliga cokko ndenan mando ndenan jamilam cokko jalo jamilam nuhume jamilam hela jalo madam jalo samba madam demba madam samba lami bali gidadi demba fechuma ina be jallube hol yumum samba yuyel samba antini yuyel salli yuyel mati kumba mati baga jawo lahil baga jawo jine baga jawo ali ali malan jobbo bambi palmo dani ali baydo dani jawdi dani dem ali baydo dani samba ali dani jawdi samba bokal jawdi samba ali palmo dani bokal jawdi palmo nandanta kam ada nandana me demba jawdi samba ali baydi saydo yaro hanti harande bambi ali malan palmo nandanta kam baba samba sande ada nandana me e baba samba ngora malal samba choya seydi sala lamina bandil masudu ali tegal palmo nandanta kam baba samba sande min je koni ngandumi ko heewi en garade galleji munen bamum janga podde yara ne wi uste dille ta cho baba ko irtima anda dangi ya baba samba sande sa ali do kay mama bay sir mi wi ma taw ko balede ngonduda sa ali do kay biya ken taw ko hakille ma dirti sa ali do biya ken taw ko lawol france yawata sa ali do biya ken taw ko rugo yitere yawata sa ali do biya ken bandirabe kala video ji mbal yaade aduna he pamon kala jiddo bandu langu kala jiddo hadde kaata gi daw kala jiddo yaade europe kala jiddo bayre kala jiddo noted yimbe kala jiddo nanede kala video ji mbal yaade ngarata ko to wiite ngarata ko wiite badine sande madine sande non ngarata ko wuri sogi saari wuri sogi namdo da tarawo dengure sa telli bay tarawo dengure paya madine sande don tawden magga asar faati ko kise ali mabo kume ali mabo kase ali mabo sangware ali mabo keneme ali mabo jonge ali mabo jomji gande ali mabo moddi wonde kumbo jonta do wonde hude moddi wonde seyni jonta do wonde bay banga moddi wonde ama andi mi bima baba samba sande bari tuso mbattege do anna junnu horto toro be puddi ta ko dada ma seyni ma sire samba demba ali mutar sabu balu dir kon bobal fitte dala nakara ko en dubine rejita amadou oumar moyni demba jibi dawdo ba ali wabdu pullu ma sina mina on buure buldi rejita ba yunus amadou on buure fatudi kan te jibi yambaldu kan cerno jibi yambaldu be do toro be min baddi nyam goldi mamma bay sir en jejita hamir bi samba sidi en kono samba modi sidi amma be en baddi nyam goldi mamma bay sir en ngata ngata mulum bani go bay sangre ala hulli di pujaba pure hejjebe ka to na ra julare danay babam gono ko ay fedem ni fomi wankere fi baba wankere hejda bokki faburi si kono wana jogade faburi di ko ndiyam sana ni ndiyam badi faburi so nyore julli di jomburo fubi boti wonkinade ho wana nagga wana hidi ko e bar puccu mu rambata modu gondaro sugado kala ko tadi mi hefo mi anyani sakude sa sa kali tan si ak bora rokku kisa sa rokkaji tan jannada namdo ndokka so mi hoti jo ba tagalam mamma baydi sirif ko wofara nagge teedu musa sambe dam mi jaden dum o dembo yam demba samba sambe haysa me mani sunnam gabbe lam lakar wata mai law